Baabu 81 ka Riyadu Salihina no yewta en annahyu fi haɗugol an su'alil imara, lanndagol ardagol. Accee mi torike on lamminon lan, ma waɗon lan imam, ma waɗon lan ɗum ɗo, haɗugol fii ɗum. Waktiyar e suɓagol tarkil wilayati, accugol laamagol, daro kadi inna e neele min mi wallini, min mi démissioni, ko alda e nganto. Haɗugol ɗum ɗon fof ko haɗoore. Na ya lanndo laamu. Sa jonnaama kadi ko ya jogo, ma dama hiɗa gayni ngu, hiɗa tini ngu, na ya jonnutu jonnuɗo ɓen. Ida lam yataayyan, si tawi woni toɗɗaaki alayhi e makko, aw tada'u, ma o accita hajatan, ma ɗum nodda hajatun, haaju goo ilay faade mum. Qala Allahu ta'ala, tilka darul akhira, e ɗen galle lahara, naj'aluha, min waɗaniɗe, lilladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan wal aqibatu lil muttaqin. Wa Nabi Sa'idin Abdurrahman bun Samurata radiyallahu anhu qala wi, qala li wi an ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Abdurrahman bun Samura, ko ya Abdurrahman bun Samura, la tas'alil imarata, lando yeeso yagal e nani, fa innaka an non kadi ini utita, sa jonnama yeeso yagal, an ghayri mas'alatin, ko alda e landagol, a jaɓi, o inta alayha, haray a wallete hoore mum, bi maana haray Allah wallete. Wa in utitaha, sa jonnama ngal non an mas'alatin ga e landagol, tawi a landi ngal cittirɗa fi maggal ha hendiɗa, wukkilta ilayha, haray a fawete e hoore maggal, bi maana a rondinte ngal. Wa idha khalafta, tawi woni halafta, sa wondi ala yaminin e hoore wondore, fa ra'ayta, a yi'i, ghayraha, waɗugol tana ɗum ɗon, waɗugol goɗɗum go, khayran ɓuri moƴƴude min ha di ko wonduɗa kon, haray fa'ti, ar totta, ar waɗa, alladhi, nden hunde honde takkitata kañum khayrun ɓurde moƴƴude, wa kaffir, waɗa kaffara, an yaminika, ga e wondore nde wonduɗa nden, ɗum woni ñammingol miskinaɓe 10, ma holtina miskinaɓe 10, ma rinɗina maccuɗo sino mari, ma hoora balɗe tati. Muttafaqun alayhi. Wa an Abi Dharrin radiyallahu anhu qala, wi, qala li, wi an ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Dharri, inni ko min, no min, araka mi yima da'ifan, ko a lowɗo, ko yo Aba Dharri. Wa inni min uhibbuka, uhibbu laka, miɗo yiɗuma, Miɗo yiɗama ma uhibbu li nafsi, ko mi yiɗani kon hoore am. La ta'ammaranna, ta almo dey, ta laamo ala isnani, hay e dow ɗiɗo. Nafere ma tata. Wala tawallayanna mala yatimin, wata hikko kadi, wata ardo kadi jawdi al yatima. Rawahu Muslim. Ko andingol en, sa fokkitama jonnede laamu, responsabilité yeesoyagal, foti ko yeesoyagal leydi fof, foti ko yeesoyagal association simple, sa andi amarana gandal ma, doole ma tan, a wata aynude, haray wona ya jaɓu, ko andingol en ɗum. On faami? Wa anu ƴettama makko, qala wi, qultu min, ya Rasulallah, la tasta'milni, wota gollinan dey, aaligoy wota waɗan e poste. Fa daraba bi yadihi, nelaɗo tappi, e tappiri sookewo maɓɓe ngon, ala mankibi, ka hoore ɓernde am. Summa qala, refti ɓe maaki, ya Aba Dar, innaka an da'ifun, ka lowɗo, wa innaha amana, awa ayle halfinegol fiyake ɗum ko hoolaare. Wa innaha, ɗum yawmal qiyamati, ñande darngal, khizyun, ko wirtere e jungo jommu, wa nadamatun, e ninse, illa man akhadaha bi haqqiha, so wonara kon jogiiɗo yeeso yagal ngal no haana jogorede no. Wa adda, o totti, alladhi, ɗin piiji, alayhi, fawiɗimo fop, fiha, e nder yeeso yagal ngal. Rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairata, ƴettama Aba Hurairata radiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ɓe maaki, innakum onon satahrisuna, aray lerɗa non, aray faale ɗon, alal imarati, e fi laamagol, e fi ardagol. He, acce, wa satakunu nadama, ɗum aray ka woni ninse. Yawmal qiyamati, ñande darngal, yo Allah dandu en. Rawa al Bukhari, ko Imam Bukhari on ko filli hadis on, wallahu a'la wa a'lam.